musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare capantati juko hitande ujunde nogase tati ɓatakuji men jewiti koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jaminoɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada musidɓe tedduɓe taweteɓe leydi sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala hettiyankoɓe ayaw weltare tv hettiyankoɓe jewte men on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw on neldama duwaw moni kala ɗo woni no woniri yo allah ɓeydan men jaam e cellal e suturo musidɓe tedduɓe siftinde on ko hanki wonno wirwirde musidɗo men ahmadou ishaqa keɓe taw kadi ko ganduɗa ko jaalal manggal jaggal manggal catal manggal banggue mawɗo e nder jayde weltare tv kala kikiɗe kabruji giwrori en to lobbudu Casamance musidɗo men Ghali Abouba heeɓino tawtorede ndeɗon wirwirde ko noonne kadi khalifa galle o oɗo saaha joni woni ceerno Mamadou Ishaqa Keɓe kañum woni mawnum ceerno Ahmadou Ishaqa Keɓe e dow inde makko kanko khalifa o e dow inde ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mama Siley aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe duynoɓe kala dañɓe arde ha toon eɓe keɓani arde kala duwiɓe e nder réseau sociaux e duwiɓe e nder hakkude mumen tan pop aɓe duttumen duwaw aɓe mbiya moni kala kañum jeeyi teni kadi ko kañum jeeyi Amadou Issa Keɓe Amadou kay mabɓe tan yalti kono Amadou ko yimɓe kala ndendi ɗum aɓe dutta duwaw dendagal jiguen sornaɓe kala e dendagal bandiraɓe kala tawi teɓe jokili windere ɗum koye dow inde khalifa galle o woni ceerno Mamadou Ishaqa Keɓe e ballal ceerno Aliou Ishaqa Keɓe on ko miñum ceerno Ahmadou Issa Keɓe ɗum noon Ahmadou Issa Keɓe yeehi enen en keddima en tinnoto no moƴƴi ɓeydoɗen tinnade hakkude men ganden ko kanko yeehi hol dewowo hen ne wawi taw ko min ne wawi taw ko an keɗotoɗumi ko Allah andi kono koko yehete ɗum no moƴƴi ko tinnare guitten tikki hakkude men belden moƴƴen moƴƴinen peewen pewden sen jeehi ɗaccen ko moƴƴi sen jeehi tawyen ko moƴƴi inchallahu rabbi ɗum noon ceerno haali a jarama a yeehi ha toon a yeehi e dow inde weltare tv ɗo dande makko feeñi ɗo a yeehi e dow inde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno Habous Diallo a jarama annene jarama yo Allah yoɓe moƴƴere jarama musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe paɗen koye yewtere men tarihaji men annabaaɓe kono kadi oɗo saaha eɗen nelda duwaw to leydi Gabo bandiraɓe men taweteɓe toon nde tawno woni toon ko musidɓe men bandiraɓe men kala goni to leydi Gabo saabu eɗen gandi jamma bedɗoɗo henno leydi Gabo wayli jaɓɓal ɗum ko caggal nde cetal tambigal sumgoji leydi ndi lawɗini walla nde aali bongo ndimba dañi 64 e kala temedere leelani tan mintoreɓe garde républicaine jalti mbaɗi kuddata wonde jadani ndiɗo hen jencuɗi yo firti ha laaɓa ha wiye ceer oɗo saaha leydi ndi ko uddadi kono internet fuɗɗima artude eɗen mbiya tan yo jaam artoon o saaha mo gonɗen musidɓe tedduɓe ceerno Khalid Abdullahi Sy en calmini dendagal bandiraɓe kala musidɓe men worɓe e bandiraɓe rewɓe kala
ɗo mbawi wonde windere nde kala en calmini moni kala inde mum e yettode mum. ceerno Khalidou en garti alarba hande e jewte men tarihaji men annabaaɓe ɗon ɗo taweteɗa ɗo el befɗo ɗo galle ceerno Ifra Karfas o kame dendagal bandu men kala. ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ngan saga garene jewte men. assalamu aleykum wa rahmatullah. seydi si bisimilla maɗa. assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno Abdullahi Saar Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. en jetti Allah kadi gartirɗo en ɗo e dow jaam e cellal e kisal wondude e nden ka makko. en juuli e nulaɗo makko ɓurɗo windere sallallahu alayhi wa sallam, yo jaam Allah e kisal mum duumo e makko. en calmini dendagal juulɗo ɗo woni, kono en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. mayɓe ɓe en ñaguima Allah yo Allah duumnu e mabɓe yurmede mum. heddiɓe ne guuri ɓe yo Allah das balɗe ɗe ko juuti wondude e cellal ikkisal e nden ka Allah. en calmini jinnaɗo men moƴƴo jeenab Abou Tafsiru Mamadou, en ñaguima Allah nde Allah junnata gurdam makko, Allah hokkamo cellal, Allah hokkamo sago makko e ɓesgu makko. yo Allah das balɗe makko ko juuti barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. debbo moƴƴo karaysira jurumdero jokkowo en ɗam, mo ganduɗa ala ko yiɗi, ala ko sohli so wona moƴƴere, jiɗɗo bandum en. seydi si mi salminima, mi juurimama, mi ñaguimama du'aw, mi duwima nde wonde ɓiɗɗo no duwono jinnaɗo mum nde Allah junnata gurdam e cellal. en calmini ceerno men, guiɗo men, sehil men, parnorɗo meɗen mo ganduɗa ko moƴƴo, dariɗo e moƴƴande kala julɗo, ganɗo gandinowo, karaysire, dewowo Allah, dewnowo Allah, mo ganduɗa ko jikku moƴƴo tan jogiti. o wiyete ko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. min gari ha ɗo galle ɗo, en calminimo ɗo soringo ɗo, en calmini ɓesgu makko foof ko alda e limtude. sen ɓenni ɗon en calmini dendagal jaategui men ɗo woni, kono en calmini ceerno Amadou Diago mo ganduɗa ko ɗon kirduɗen hanki arde to Elbef ɗo taweteɗen hande ɗo. ceerno Amadou Diago jaɓɓima en, o teddini en, o duusi en, o manni kadi jaɓɓoyade en so tawi Allah itti en oga diwan artude ɗo Paris ɗo. Seydi Diago yo Allah junnu gurdam, yo Allah moƴƴin battane. nde wonnon gurdam ma ene waɗi nafoore. a meeɗa arde e galle makko tawa galle o ene yeewi gaga hoɓɓe. galle o naata e makko tawa ɗon hay koɗo goto wona ko weeɓi. Seydi Diago yo Allah junnu gurdam, lowa cellal, o humtanma haajuma kala, barke annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. caggal ɗum en calmini Ifra Karfaso, musidɗo men, guiɗo men mo ganduɗa hande o eɗen tawe e galle makko, wuuro men wiyetengo Elbef, taw koye Normandie e leydi France. gorko moƴƴo tedduɗo, o jaɓɓoyi men hanki ha to wiyete Osil, ko toon o jaɓɓoyi en e otoji makko. o addi en ɗo tawɗen galle o ne heewi yimɓe, kamɓe fof ɓe jaɓɓi en, ko ɗo ɓe kiiri ha jenggi. sa naate galle hanki Seydi Saar, cikkata ko yangue woni ɗo, lacceje ne curtine goɗɗum e goɗɗum. so ɗum ɓenni en calmini cuddiɗo makko moƴƴo, guila garɗen koko dari hono Hawwa So, Seydi So, yo Allah yomo moƴƴere kanko e ɓesgu makko, yo Allah waɗe ko jibina barke. kono en calmini Seyni Karfa So mo ganduɗa ko moƴƴo, kañumne jaɓɓi men ɗo hanki nde yahata ɗo taw jengi no fewi, kanko e joom suudu makko moƴƴo hono Aïssa Soumare, e bandiraɓe woɓɓe ceerno Ahmadou Diallo en,
ngari ɗo ko ɗo kiiri. Ceerno Jagana en ko ɗo kiiri, e ceerno Hammadi Gueye en mo ganduɗa ko kanko woni président fondation Nourul Huda ko ɗo o hiri kanko e cuddiɗo makko Seydi Mbodj. En calmini dendagal elbefnaɓe, kono en calmini jinnaɗo men taw ko esimen arin ɗo salminden joni joni Allah ittimo ɗo henne o ari ɗo waddi ɗo bottari pattam lami taw o wiyete ko Kumba won ko e jinnaɓe men o jeeya ko moƴƴo. En ñaaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko e gurdam. En calmini sen jaltiɗo henne, en calmini denɗi meɗen moƴƴo biyeteɗo Gaynde Diako ceerno Abdullahi Saar, hanki mbinoɗa ko ko mbarodi, mbeɗa yaaha galle mbarodi. Gaynde Diago ko ñaamo ñebbe, en calminimo no feewi. En calmini cuddiɗo makko moƴƴo, jiɗɗo moƴƴere, jiɗɗo moƴƴuɓe o hono Hawa Konte. Kono en calmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Oumou Touré ɗo sara mabɓe ɗo. En calmini wondi mabɓe e dental mabɓe kala. En calmini ɓe kamɓe foof, ɓe pawɗono en no feewi. En mbiɓe mbah gila en garani, so hawre welede Allah aljuma inchallahu taala ko toon jofoyten so hawre welede Allah. ɗum noon Seydi Sar, en calmini Oumar Sar ha to Lyon, taw ene takki ɗon bani men debbo keyni men hono Jariyat Sy e joom galle mum Mamadou Ndiaye. Kono en calmini Dieynaba Sar taw ko joom suudu mum Oumar Sar. En calmini dendagal bandiraɓe to goni, kono en calmini Mamadou Salli Bougal Seydi Seck, gorko moƴƴo mbaɗowo golle paaye dunde ɗon de Senji. Kono en calmini Senji naɓe foof ko alda e limtude, so limtama juume walla junne. Seydi Sar, sen mbiyeɗen kalda ko poɗɗen haalde ko foof gasata, kono en jejjita bani men debbo Aissata Abdoulaye Sy ha to Strasbourg e diwan biyeteɗo Alsace e leydi France, kanko e joom galle makko ceerno Abdoullahi Diop. En calminiɓe no feewi, tedduɓe teddinoɓe, yo Allah junno gurdam mabɓe hokkaɓe sago mabɓe. Kono mi salmini badira guelam Mouhamadou Diop, taw ko ɓiyi ko hakkude makko e ceerno Abdoulaye. Ceerno Abdoulaye Sar, konngol arti e ma e on saaha ciftinani to jaranoɗen jokken golle. Seydi Sar. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ɓe calminɗaɓe kala en calmitimamaɓe, en calmitima e dow inde maɗa, kono kadi en calminiɓe kamɓe foof e dendagal bandiraɓe tawi to leydi France ha e banggueji keddiɗi kala, Europe, Afrique, Amérique, Asie e nokkuji ɗi kala, hettotoɓe kala ɓe keɗo daaɗe men. En calminiɓe, en calmitimama no feewi. Seydi Sy, golle ma jooɗi peewi, yo galle mbarodi noon saɗa yaaha tekkude. ceerno Khalidou, goppirnoɗen koto annabi Yusuf haalani baaba mum koyɗol ngol, beele mawniraɓe ɓe ɓe gandi koyɗol ngol walla ala ɓe gandani? ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Seydi Sar, mi salminima lawol gongol, yo Allah yoɓe moƴƴere. Mi nani ko kalɗa, mi weltima kadi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen koto haalni bamma ko koyɗol ɗo. Babiraɗo wi woto haalan mawni ko en koyɗol ngol, wotoɓe kaasidademo e ko jogude dañoyte. Sababude so tawi o haalniɓe koyɗol ngol kamɓe mawniraɓe ɓe, maɓe gandu ko koyɗol ngol firti. Ayi, o haalnani mawniraɓe ɓe, kono Allah waɗi mawniraɓe ɓe gandi koyɗol ngol. Wiyama ko saabi gueɗal gongal e mabɓe to banggue annabagal wiyama ala, koto banggue waliyagal, kono wiyama kadi ala koɓe nanɓe to banggue ɗemgal wonmoɓe nani ina haala koyɗol ngol. No sifori foof ɓe tini koyɗol ngol te wona Yusuf haalniɓe koyɗol, wona bamum Yusuf haalniɓe koyɗol ngol. Caggal ɓe tini koyɗol ngol, ɓe kaasidimo, ɓe gandi ko koyɗol ngol firti. En kaalino koyɗol ngol holko firtata. Koode 11 en mbi ko ɓiɓɓe Yaquɓe ko 12 worɓe ɓe, 12 e Yusuf woni 12. Joni koode 11 woni 11 heddiɓe ɓe. Nangue ngue ɗum ko wiyama ko gorgol makko, wiyama kadi ko nene makko, kono ala kullin ko nene makko ko gorgol makko. Sibi oɗo gorgol makko ko ba makko resi ɗum, ko on banggue woniri gorgol makko, woniri nene makko ko on e nene makko jiide yummo e baba. E on ɗon saaha Seydi Sar,
mawniraaɓe ɓe tini koyɗol ngol gooto e maɓɓe fof ne waawi firde koyɗi. ɓe nganndi koyɗol ngol ɗo ko omo jogori dañoyde dowla, omo jogori dañoyde geɗal e dow maɓɓe. ɓe kaasidimo kamɓe mawniraaɓe ɓe mbi ɓe kaaldi e koye maɓɓe ɓe mbi la shakka anna yusuf yasiru mawlana sibi fa inna chamsu abuna wal qamaru ummina. kamɓe ko noon ɓe mbi. e on noon sahaa ɓe nganndi ko koyɗol firtata. ɓe mbi yusuf de sikki ala omo jogori wonoyde kilife meɗen, omo jogori wonoyde mawɗo e dow meɗen. eɗen nganndi ngol ɗo koyɗol ko ɗum firata. e on ɗon sahaa ɓe nganndi ko koyɗol ngol firata. e on sahaa kadi annabi yaquba gele yusuf jibina o yiyata o nanata so wona yusuf, o oñi tan ko bange annabi yusuf kanko babiraɗo o. ɗo yiya fof omo takki yusuf e makko. yusuf woɗɗatamo haydara. min kaaloyi yusuf meeɗino yaade gorgol mum nehoya toon, kono ɓooyani babiraɗo natti wawde munji sibi o wirnima guite mum ma addoyimo. kono noon laataki, kono wonko woni sababu wasde mum laatade ma en kaaloyi ɗum so hawri e welede Allah. e on saaha mawniraɓe ɓe pelliti fewjande mo kanko annabi yusuf. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou, ɗo ɗo gonɗen ɗo yusuf ɗo eɗen teddiniri ɗo hen mawni men sohna Farmata Kane, mbiyata Farmata Ndar, e ko noon kadi mawni men sohna Khadidiatou Ndiaye ko mbiyata Karjetel, e mawni men sohna Hajiratou Saar, ene wondi kadi mawniraɓe men bandiraɓe men rewɓe Saar ɓe ndulmaji kala, noonne kadi neniraɓe men tedduɓe taweteɓe to Wudduru, e ha fayenma toon to boyinaji sohna Mariama Ba, kodda wela kosamen, kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ɓe pelliti fewjande Yusuf e hol feere nde mawniraɓe ɓe pewji. ceerno Khalidou, bisimilla. Seydi Saar, mi salminima laawol gongol, mi weltima kadi e namdal ma. mbiɗa ɓe pelliti fewjande mo, joni hol feere nde ɓe pewji. e on saaha ɓe ndendi ɓe kaldi ɓe mbi ko ɓuuri labde ko tan bamen ala mo yiyata so wona yusuf. ɗum ko goo, hay sinno ko ɗon tan hanno eɗen poti fewjude feere. ala ko haali noon haɗani ɗon won koyɗol feeñugol ganduɗa ko yusuf oɗo hoydugol, te eɗen gandi koyɗol ngol ko firata. o jogori wonore ko kilifa e dow meɗen, te jiidoɗen e makko ko baaba, te ko cukoyel tokosel ko joni o jibina. o tawi ko haade makko jibinede en golli golle ponneɗe golleɗe galle he foof. ko enen goni remoɓe, ko enen goni ƴogoɓe, ko enen goni mahoɓe, ko enen goni aynoɓe. kala ko fewnaɗo ko enen pewni, kala ko darnaɗo ko enen darni. kono baaba yiyata en ni ko yusuf tan gelɗo ngel suwa wawde nafde, gelɗo tan o yiyata. e kadi koyɗol ngol ɗo yanti hen tampereji tampeten ɗi fo ala ko jogori naftoyde en so wona hettoyde less gelɗo. ɗum noon en goppirta ɗum ɗo ni henne. oɗo kay en ƴewat tan warde ɗum, en ƴewat tan warde ɗum. ɓe kaldi kaɗo haala Seydi Saar, ɓe kawri e peeje maɓɓe wonde yoɓe mbar yusuf, kono baasi ala joni joni yoɓe natoy to bam maɓɓe, taw ɓe mbaynaki bam maɓɓe haɓe jiiɗi nadde, ɓe cakkitinaki yoɓe gartan ɓe naata, ɓe jagga yusuf ɓe jaada e mum. ɓe mbi bam men ƴetti yusuf fawi e dow men, sababu o ko yiyata hay goto so wona yusuf. te enen en nafi guila yusuf suwa jibinede. joni gare natoyen to nder baaba, so jettima tan naaten taw en mbaynaki. e te kadi taw wona waktu mo kewnoɗen nadde e makko. aɗa andi ɓiɓɓe yaquba ɓe jogui ko waktu moɓe natata to baaba o subaka, ɓe kofnamo ɓe calminamo. kikiɗe ɓe jogui ko waktu moɓe garata ɓe calminamo. ɗin waktuji ɗiɗi ɓe jogui kamɓe ɓiɓɓe yaquba, ko ɗin waktuji ɗiɗi ɓe natata ɗo bam maɓɓe ɗo. so tawi wona bam maɓɓe dañi e maɓɓe haaju, ɓe jogui tan ko waktuji ɗi iɓe naata to babiraɗo o.
joni noon ɓe kaldi yoɓe naatoy toon taw ɓe cakkitinaki kadi taw wona waktu moɓe gowno nadde toon o ɓe kaldi kan haala ɓe pelliti yaade to ba mabɓe kono wona waktu moɓe kewno nadde toon o e kadi wona noɓe kewno natirde wondude e neɗɗaku e yankinare e haaldude seesa ɓe mbi ɓe gara tan ɓe mbiya cukkit ɓe naata nder taw ɓe mbaynakimo taw wona waktu moɓe gowno nadde o ɓe kaldi kan haala e on ɗon saaha noon ɓe pelliti wadde ngal gollal Seydi Saar ko ɗon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ɓe pelliti wadde ngal ɗon gollal ene tindina en tan kala joom galle ko khalifa an kilifa o noon wonɗo poɗɗa joñade gam yewtidde sukaɓe ma saaha walla yewtidde suddi ma saaha taw wona kala tan ɗo jeeɗaɗo jodde hakkude yimɓe hono no ɓeeɗo hen mbaɗata ni nde tawno ko ɗon mbawɗa rokkude jomumen haqqillaji moƴƴi e disodiral moƴƴal e dowuji moƴƴi ceerno Khalidou ɓe pelliti nadde e babiraɗo o noɓe gardi e noɓe mbaɗi caggal ɓe ƴetti ngal ɗo hen pellital. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e lamdal ma pawedingal e on saaha ɓe pelliti nadde e babiraɗo o ɓe gari ɓe naati e nder nokku babiraɗo o taw wona waktu moɓe kewno wona aadi waktu mabɓe moɓe kewno nadde saabi juurade babiraɗo o ɓe garani e waktu moɓe kewno arde o e on saaha kadi ɓe gardani noɓe kewno ardude ni to banggue yankinare e needi ɓe gari koko alda e teddugal ɓe jetti tan ɓe jooɗi ɓe ndeeƴi ɓe tummini kamɓe foof ɓe kucciti e babiraɗo o ɓeya palimo babiraɗo o wi onon kam ko heeɓi on holko waɗi oɗon jogui ɗeɗo jeese hande onon de wonani kewɗon wadde ɓe keɓɓiti ɓe mbi babiraɗo o minen de ɓerɗe amen ɗe ene cohli seeɗa komin hulɓe seeɗa babiraɗo wi ko woni o wi sibi mbarodi mawdi saaha foof ene yana e baali amen ɗi ndi wari hen won e dammiri min jiiɗi noon ko min ɓeydo hewde hamin ɓuura ɗo ɓayde Yousouf miñiraguel amen fuɗɗima mawnude gaccamo o yaada e amen min jaada e makko min pija min dura komin renoɓe mo aha babiraɗo o heɓɓiti wiiɓe mi añani hokkude on Yousouf jaadon e makko de kono mbeɗe añi ene suninami ene mettinami ne jaadoton e makko mboɗo huuli son jaade e makko woto boy ñamdemo te kadi onon nde boy ñamatamo de taw ko on welsindiɓe mo oɗon goni e goɗɗum mboɗo huuli ɗum min eyyi mbeɗo huuli son jeehi boy ne wawi ñamdemo mboɗo jogui ngol kulol konngol noon wi taw ko haɓiri ɗum ko Ibnu Abbas o wi addana Yaquba haalde sukaɓeɓe omo huuli wonde woto boy ñamde Yousouf o meeɗino lalade jamma o yi koyɗol Seydi Saar o yi koyɗol Yousouf ene woni e hoore hayre o Yousouf woni e hoore hayre ɗo boyiji ina cawdi Yousouf boyiji kewɗi ɗi mbaɗimo hilɗa ɗi piltimo ɗiyen goni yeeso makko ɗiyen goni saraji makko ɗiyen goni caggal makko bangeji makko kala ko boyiji ɓoli ala ko ɗi jinno noon so wona wardemo Seydi Saar taw koye koyɗol babiraɗo o ina hoyɗi Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. a jarama Seydi Sy boyiji noon hewɓe mbaɗandinen gandi ko woni boy ha tenti noon wonoɓe nder laddeli men ha tenti kadi aynaɓe nde tawno boyiji tampinino hewɓe joomen jawɗele ceerno Khalidou e nder ngolɗon koyɗol joni boyiji piltimamamo noɗi mbaddi e makko e nder koyɗol ngol gonɗa e dow muɗum ceerno Khalidou bisimilla maɗa. eyyi Seydi Saar mi salminima law gongol mi weltima no feewi
mi weltanimama kadi no feewi sanne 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 e namdal maɗa. Joni noon boyiɗi piltimomo, joni holno ɗi mbaddi e makko. Seydi Saar ko hunde hawnide, boyiji ɗi piltimomo bangeji ɗi kala. Ndeke yo ene e majji boy goto ko mawɗo, boy o ari takkimo renimo haɗi boyiji keddiɗi ɗi yettademo. Joni noon e hoddiro Allah, boy oɗon holli boyiji keddiɗi hay goto e mon mematamo. On saaha leydi ndi feeci Yusuf e boy o naati e nder ndin ɗon leydi feecide. Yusuf yaltani e ngol peccol so wona caggal balɗe tati nde ɓenni. Ko ɗum ɗo woni ko annabi Yaquba yino e koyɗol. E on ɗon saaha noon ko ɗum addinimo wiide sukaɓe ɓe mbeɗo huuli son jaadi e makko hoto boy ñamdemo. Ɗum addanimo wiide inni la yahzununi e jangin goɗɗo, e jangin oya inni la yuhzinuniya. Eyyi oya fannu ko ene mettinami, goɗɗo ko ene suninami, ene mettami ne jaata toon e makko, mboɗo huuli woto boy ñamdemo. Te kadi wa antuma anhu ghafilun, taw onon oɗon jeebimo. ɓe keɓɓitiɓe mbi baaba minen so tawi boy ñamimo kanko Yusuf taw ko min dental potngal dani, boy ñamamo taw amin tawa nde minen kam komin perduɓe. holno boy ñamirtamo? kayfa yaakuluhu dhi'bu wa fina akhuhu shamun alladhi idha saha sayhatan tadaw laha alhawamil. holno boy ñamirtamo? ina e nder amen mawni ko biyeteɗo shamun, mo ganduɗa so tawi wulli Allah e mum hewde doole, wullago woto kala to debo reedu wonno e ndin leydi ndi o wulli e nder mum, debo reedu o sawtat ko sawno woni bosat. Shamun Allah mi hokkimo doole ha so tawi o wulli ɗo kala ɗo debo reedu wonno sawtat ko sawno sama e leydi Seydi Saar. ɓe mbimo dani, ɓe mbi kadi holno boy ñamirta Yusuf taw mawni ko ina e amen, ene e nder amen, ene wiya Yahuda, konngol gongol ne wiya o wiyete ko Yahuda, mo ganduɗa so tawi tikkere mum tan ene wawi sekde mbarodi fecce ɗum pecce ɗiɗi. Mo ganduɗa so tawi o laawima o signi leeɓi ɓandu makko julat wutte makko, oɗo ina e nder amen. holno boy ñamirta oɗo Yusuf? Boy wawa ñamdemo baaba, woppu min jaada e makko. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. eskey ceerno Khalid, hasidagal moƴƴani, hasidagal moƴƴani nana naata hakkude ɓiɓɓe baaba, teni kadi yumiraɓe mabɓe jiidi yumma e baaba. ɗeɗo gueɗe ko ɓoyɗe ceerno Khalid, yo Allah reen. ceerno Khalidou, joni baaba o nani kan haala, beele baaba o acci ɓe jaadi e makko kanko Yusuf walla ala? Seydi Saar, mi salminima lawol gongol, mi weltima e namdal ma no fewi. mbiɗa noon joni noon baaba o nani kan haala, ɓe kaali kaɗo haala ɗiɗo konguɗi ɗiɗi, beete babiraɗo o woppima e on saaha ɓe jaadi. eyyi ndeɓe kaali ɗum nde babiraɗo o nani kan haala, kono noon adana o wino tan ko ala, o woppataɓe ɓe jaada e makko. kono ndeɓe kaali ɗiɗo haalullaji wayli babiraɗo e gonka joguino e adana ndeɓe ñaaguimo aɓe jaada e Yusuf. adana ko ala tan o wino, sakket ndeɓe kaali kaɗo haala o jaɓani ni, o woppidanimo e maɓɓe, kono noon o wayli mbaadi ndi o joguino adana ndeɓe ñaaguimo, ndeɓe gadino haalde. joni noon e hoddiro Allah, ɓe pooɗi e makko seeɗa to banggue salare nde ustima, kono ha joni o jaɓani. e hoddiro Allah noon ɓe kaali ko heewi, o jaɓani. ɓe pelliti haalde konngol cakkitingol gongol sababu ha babiraɗo o jaɓi woppidde Yusufu yaada e mawnumen. ko holngol konngol? sakket nde ɓe gandi hen nde wonnoon eɓe jiiɗi nawdemo,
eɓe jiiɗi wadde e makko koɓe jiiɗi wadde e makko ko beele eɓe daña sago maɓɓe koɓe cikkata ko ɗum hokkata sago maɓɓe ko eɓe dari e yidde wadde ɗum sakket ko sakkiti ko ɓe keɓɓiti ɓe mbi babiraɗo o ɓayde noon baaba asalima janngo so tawi a yatti yiyeede e aduna a yalti aduna a ɗaldi min keddima e aduna he so tawi enɗam hakkunde amen taƴi baaba ko an taƴi siɓe min jinno yaadude e makko min pijja e makko min dogda e makko min mbaɗa coftel min jaada e makko min gaynida e makko min gowodira e makko min gona neɗɗo goto janngo sa natti yiyede taw min ndendi min gowodiri kono a haɗi min mo ko ni jogori worde ha min jogorani wowodirde e makko sa natti yiyede janngo min taƴodirat enɗam amen taƴa hakkude amen e makko o yaada e miñi ko minen ɓeega min jaada ɗum ɗo noon so kewoyi janngo faam ko an waɗi koy baaba minen min mbaɗani nde ɓe kaali ngol ɗo konngol tan Seydi Saar ɓe pooli babiraɗo o nde taƴgol enɗam ari e kunude maɓɓe tan babiraɗo o ronki andude holko watta nde wonnoon juulɗo moƴƴo so huccinama taƴam endamago tan hulat ala ko haali annabi yaquba en e on saaha noon o felliti woppidde yusufu e maɓɓe nden o nani kaɗo haala tan o felliti woppidde yusufu wonde yoyade maɓɓe Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou aɗa andi neɗɗo goram ene jibina suka mum daña mo ɓuuri hen yidde hayso on nafatamo daña tan mo ɓuuri yidde ha ɓattomo guite makko kodi koye on so wirnimama mo tan ndeysan miijoji kewɗi garat miijoji kewɗi garat on ne wooda on kadi ɓuuri hewde kadi ko añede e nder sukaɓe heddiɓe ndeysan Allah ko waɗata kone hawni ceeɗo kala neɗɗo wawa fondude wawa jamais ko Allah fondani ko wona neɗɗo wawi ɗum neɗɗo ko neɗɗo tan Allah ko fondani ko neɗɗo wawa heddoro noon goɗam ko moni kala yo faman goɗɗo o famana ɓerɗe ɗe famana gilli ɗi famana gonka ka fama gonagal ngal neɗɗo so ronki famde gonagal ngal tan o buɓɓoto o fewata e aduna makko ceerno Khalidou haɗo en cuwa taw nadde bundi annabi Yusufa kono eɗen tan mefta eɗen gara makko tigui rigui yimɓeɓe ne jappi noppi ne keeɗi ɓerɗe ɗe nana puɗɗo ni nde tawno ko jogori wonde ko welani ɗo annabi Yusuf fayi ɗo goram ceerno Khalidou baaba o jaaɓi beele hanti o yeehi walla ala Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e namdal ma Yusuf en puɗɗima nadde e makko kono en jettaki bundi ko hen tan gonɗen kono hankkadi ko e lawol gonɗen so Allah jaaɓi joni naten e bundi makko babiraɗo o felliti woppiddeɓo e maɓɓe o yaada e maɓɓe kanko annabi Yusuf caggal nde ɓe gaddi taƴgol enɗam o huuli e on ɗon saaha ɓe pelliti wadde gollal ngal ɓe jaada e makko Yusuf yalti o ɓornimo ɓornanteri makko babiraɗo noddimo wimo Yusuf so tawi ñalawma janggo ari mboɗo yiɗi jaada e musidɓe maɓe jahon jaadon ladde mi yamirima yayade maɓɓe e on saaha ñalawma o ari woni janggo mum Yusuf ɓorni ɓornanteri muɗum o ɓorni comci ɗanngal ɗannotoɗo aɗa andi hay jaaho ladde ene ñallan atta ko ɗanniɗo o ƴetti paftol o haɓɓi keeciki woni nadorde nde taw ko ceinture o noon ko dadol kanŋe o yaadi e musidɓe makko ɓe jeehi ha ɓe jalti wuuro kono haade mabɓe yaade ɓe ƴetti ndiyam ha heewi ɓe jaadi hen ɓe ƴetti jooɓaari taw ko banggue ñamde ɓe jaadi hen ɓe mbaɗɗi mbaɗɗanteje mabɓe ene hen pucci seeɗa ene hen bamɗi seeɗa caggal ɗum Yaquba ko kañum nangi e jungo annabi Yusuf o yaltide e mabɓe fewde e ladde omo duusa ɓe o yaade e mabɓe nde ɓe jalti galle o nde ko famɗi fof fodde 4 taɓande kanko e annabi Yaquba
nde wonno sa yalti galle o tan a naati e ladde e on ɗon saaha o waynodiri e maɓɓe o ɓuusi Yusuf to ɓuuci ɗo ko hakkunde guite Yusuf ɗo to tinde ɗo ko ɗon o ɓuuci annabi Yusuf wa dammahu ila sadri o ƴetti Yusuf o tappi ɗum e becce makko no jaɓɓotoɗo neɗɗo ni son mbayri yidirde caggal ɗum kanko Yaqub o rutti to nder galle to kono ruttade mo nder galle omo yetti galle o tan nim so natanimo ɗon e ɗon sababu nde holko waɗi sababu o woppidi ɓeɗo jaadi e Yusuf e on saaha nden ɓe goɗɗi seeɗa ga Kanaan woni wuuro maɓɓe ngo ɓe puɗɗi to wonno e mbaɗɗantewa aɓe pijja e makko aɓe jalda e makko ɓe mbiyamo hande de ma welto sen jeehi to min jahata to ma en pij ma en dog ma en coftu ma en banni mbabbana yaaha omo waɗɗi ɗum eɓe kala kaɗo haala omo jala omo huccite e maɓɓe eɓe jalda e makko ñiiƴe daneje kono wona ɗum woni e ɓerɗe he Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle skey ceerno Khalid est ce que ko ni aɓe jaaha aɓe kaala belka ñiiƴe daneje taw wona ɗum woni nder hande kadi ko ɗum lebti men aɗa fijja e neɗɗo aɗa jalda e mum omo jalanma omo ñamanma omo weltanma omo waɗanma foof taw kan woni bonnowoma kan woni kadi jogorɗo bonnudema ceerno Khalid est ce que ceerno Khalid toɓe mbattindi e makko. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi kadi en namdal ma ko noon de wallahi eɓe jalanamo omo jalda e maɓɓe eɓe kalnamo haala belka taw noon ɗum haadi ko e ñiiƴe ɗe fayi boowal ɗum yettaki ɓerɗe maɓɓe ɗon e ɗon tan nde ɓe gandi ɓe goɗɗi hankkadi ɓe duñimo o yani e leydi aɗa andi kamɓe koɓe hawniɓe ari e habaru maɓɓe kamɓe ɓeɗo mawniraɓe inna cheytana lil insani adowun mubin cheyɗane kam wonande neɗɗo ko gaño kadi ko peññinɗo gañgu wonande neɗɗo ari e ta'wil kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓeɗo ɓe gona annabaaɓe koɓe waliyaɓe nde wonde waliyu ene waɗɗi e dow mum wadde ko wiyete goful kono noon so waliyu waɗi goful o ñiiɓata e ngol goful o yawat tuubde o tuubat ɓeɗo ɓe moƴƴini tuububuye maɓɓe ɓe tuuboyi kono so tawi ko konngol bingol koɓe annabaaɓe ɗum kam jiɓuya ina hen sibi ɗum ɗo yanata e annabi wadde golle bonɗe baaɗe ni yenne ene wawi waɗede kono kañum waɗata won noon wiiɓe koɓe annabaaɓe annabi noon ko denaɗo holko woni sababu kamɓe ɓe mbaɗe ɗeɗo gueɗe ɓe mbasa renede e wadde ɗeɗo gueɗe annabi noon renete ko caggal nde woni annabi won konngol ko ɗum wi wona caggal nde suwa taw nelede walla nde cuwa hebde duuɓi nelirɗi kono noon ngol konngol sellani ko woni gonga ho annabi koko reena zahiran wa batina nder e bowol foof ko adi annabagal e caggal annabagal foof annabi koko reena ko laaɓi ko tan ko ɓuri laabde e konngudi kamɓe koɓe waliyaɓe ɓe gona annabaɓe wadde noon Yusuf woni dokkaɗo annabagal rokka nelal rokka laamu e dow maɓɓe kamɓe ɓe kaadi ko e waliyagal eyyi ari hen luure kewɗo noon kono noon ene hawni wonde ɓe annabaɓe ɓe dutto kadi ɓe golla ngal ɗo gollal sibi kamɓe ɓe pellitino warde Yusuf pellitino warde annabi Yusuf ko Allah tan haaɗi Allah rewni ɗum e mawni ko biyeteɗo Yahuda wi ɓe mbaratamo e on saaha ɓe duñimo o yani e dow leydi nde o yani e dow leydi ɓe gumminimo ɓe battimo ko pettirguel enen mbiyata bal oɗo fiyamo hello o yanoya to on fettamo o yantoya e oga ɓe lombimo hakkude Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle Allah est ce que ko ɗum hulɓini
on jiiduɗa baaba yumira mon jiidi yumma e baaba miñiragel moɗon est ce que on paami koyɗol ko yahata ceerno Khalidou a wino aɗa artana en e haala nden inɗe mabɓe kamɓe ɓiɓɓe Yaquba kamɓe suddiɓe makko nayo kala ceerno Khalidou bisimilla maɗa artan en hen haade men woɗɗoyde kadi garten e Yousuf tigui rigui bisimilla maɗa ceerno Khalidou. e Seydou Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi foti ƴewede de mbiɗa ceerno Khalidou a wino aɗa haala inɗe mabɓe kamɓe ɓiɓɓe annabi Yaquba eyyi hol kamɓe so ɗum ɓenni kadi mbiɗa ko rewɓe nayo o joguino joni rewɓe nayoɓe holno mbiyete goto foof e kadi kamɓe ɓiɓɓe ɓeɗo hol jibinɓeɓe goto fof hol jibinɗe ɗum e rewɓeɓe Seydi Sar mi salmitima mi weltanimama no fewi e ngal ɗo namdal rewɓe annabi Yaquba mawɗo o ko Layya wiyete eyyi dewɗo hen o wiyete ko Rahil tata ɓiijo o wiyete ko Zalfa naya ɓiijo o wiyete ko Balha ko ɓeɗo nayo gonno suddiɓe annabi Yaquba joni noon so tawi ko mawɗo biyeteɗo Laya o jibini ko Yahuda ko ɓiɓɓe jeegomo o dañji e annabi Yaquba e ɓiɗɗo debbo goto o dañji e oɗo ɓiɓɓe worɓe ɓe ko Yahuda e Rawbil e Shamun e Lawi e Rayalun e Yashjur ko ɓeɗo jeegomo o dañji e debbo biyeteɗo Layya mo ganduɗa ko oɗo e yummum annabi Yusuf jiida yummo e baba yummum annabi Yusuf ɓe dañji ko ɗiɗo annabi Yusuf e miñum ene wiye Bunyamin ko ɓeɗo o dañji e yummum annabi Yusuf ɗiɗo ɓeɗo tawoyi jeetato ɓeeto jeegomo ɓeeto jaafo ɗon woni jeetato so tawi ko cuddiɗo makko goɗɗo biyeteɗo Zalfa on o dañji e mum ko biyeteɗo Dan e Naftali Dan e Naftali ɓen ko Zalfa jibini ɗumen ɗiɗo ɓeɗo tawoyi jeetato woni sappo heddi ko ɗiɗo heddiɓe ko Balha jibini ɗumen Balha jibini ko Jad e Ashir woni sappo e ɗiɗo ɓiɗɗo gorko ko ɓeɗo woni ko Yaquba jibini wadde noon ko ni ɓe mbiyete en kaali kamɓe fof no ɓe mbiyete ɓiɓɓe worɓe ɓe ko sappo e ɗiɗo Yahuda e Rawbil e Shamun e Lawi e Rayalun e Yasjur e Yusuf e Bunyamin e Dan e Naftali e Jad e Ashir ko ɓeɗo goni ɓiɓɓe makko wadde noon Seydi Sar ɓe pelliti wadde gollal mabɓe aɓene piya Yusuf e on ɗon saaha ɓe tellinimo e mbaɗɗantewa makko ɓe puɗɗima fiidemo joni joni tan ñiije daneje tal yeeso ranewo joni yeeso ɓalewo kurum Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou a jarama alimtiɓe ɓeɗo henna sappo e ɗiɗo no wonde suddiɓe makko nayo e goto ɗo yalti e ɓeɗo henna suddiɓe ko ɓeɗo henna gonoyi banu Israila ko inde waccore annabi Yaquba ceerno Khalidou a jarama no fewi ko hunde hulɓinide ñiiƴe daneje jeese daneje ɗone ɗon tan ɓawliti kuƴƴum ko hunde hulɓinide hande aduna men hande o janeɗo wima mboɗo yinma mboɗo horsinma ñande kala ko mboɗo yinma fini suwa goto tan dañjon konngol gotol tan beñigol ɓawlenanma tan gurdam ma foof est ce que on ko gonga yiɗino walla yiɗanomo taw ko konngel gotel tan bolle puyɗe harminma kaddi gurdam tan ɓawlanma tan kuƴum natta hay yiɗini hay mayde maɗa ceerno neɗɗo ne hulɓini ceerno kala ko Allah tagno aduna neɗɗo ɓuuri hulɓinade neɗɗo ɓuuri bonde neɗɗo est ce que ɗum tagui ko neɗɗo tan e jinne podana jeygue ko heddi ko foof ko haban mansoura tan ni foti ceerno Khalidou ndeysan ɓe tellinimo e mbaɗɗantewa kanko Yousuf
aɓe piyamo pettamo no balni holto ɓe battindi e makko ceerno Khalid. Seydi Saar mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi en lamdal maɗa. ɓe tellini Yusuf mbiɗen ɓe goni e fiide mo, ɓe ɓolimo ɓe ɓorti comci makko, o wonti ɓandu meeru. to wonti ɓandu meeru ɗo kanko Yusuf eɓe pettamo eɓe piyamo, o heɓiti o wiɓe gartire wuttam o e yam, mbete ine wonanami kasanka so tawi mi ma yiɓade kon felliɓe wardemi. i onon kam min e ley wona enen jiidi baaba goto, holko mbanmi on ko ene addan on waddemi ngal ɗo gollal bongal. ɓe jabotako, wooda mo dogani beele ne faabomo e heddiɓe, on kadi fettamo walla fiyamo o rutto e goɗɗo o kadi. nde ɗum juuti omo nodda faabede, ɓe keɓɓiti ɓe mbimo noddu koode 12 nodda lewru, nodda nangue yo ngar paaboma. ay ko ni ɓe mbi, ay ɓe tintinimo wonde ɓe tini koyɗol ngol, noddu koode 12 nodda nangue nodda lewru ngara faabadema. Seydi Saar ko ni ɓe mbimo. o wiɓe joni gartire e yam wuttam mo gittuɗo noon beele ina wonanami kasanka, ɓayde on pelliti wardemi. do ɗon saaha noon ɓe kimmiri wardemo e on ɗon saaha. caggal ɗum noon Yahuda woni mawɗo mabɓe kamɓe foof, o ari kanko Yahuda o nangi Yusuf, o wi he la taqtulu, woto mbaremo, oɗon celli koye moɗon. war'aw haqqu abikum walla haqqa abikum, gaynitoɗe haqqe bamon mo kaldunoɗen e muɗum. oɗon celle koye mon, holko kaldunoɗen, wona on mbinoɗon mbaramo, pellinmi mbimi ala, eɗen mbawi wadde feere nde kono en mbaratamo, en beddoytomo e woyndu, walla jehen beddoyɗenmo to woɗɗi taw o wawata artirde hoore makko. ko ɗum kaldunoɗen. onon noon ko mbatton ko ko jiimi oɗon mbaɗa ko, on pelliti wardemo. sibi an a yaltini laaɓi aɗa fay e makko. ko nden noon Yahuda ari nangimo, wi wona ɗum kaldunoɗen. koɓe piyatamo ko fof noon Yahuda fiyanimo hay pettal gotal, fiyanimo hay hella woto, kañum ene heewi jurum gaga mabɓe. o dañi chance noon ɓurɗo hewde jurum o woni mawɗo mabɓe kamɓe foof, so wonano ɗum moƴƴani. Seydi Saar ko ɗo kande tan yewtere men hande, ha Allah hokken hawrude e janggo e on ɗon saaha ƴokken qissa annabi Yusuf. eɗen ciftina eɗen ɗo hande e galle musidɗo men guiɗo men Ifra Karfa Sow. Seydi Saar, Ifra ne salminma. o waɗi ɗo eno koɗugu, o wi ɗum hay sinno a arani o inniri ɗum ko an jeeyi, ko koɗugu maɗa. ɗum noon o salminima, o juurimama, o weltanimama kanko e sohna Hawwa e sohna Seyni nani e sohna Aïssa Soumare, ɓe calminima kamɓe foof. a jarama. ɗum noon en calmini bandiraɓe foof. mi salmitima, mi duwanimama ko gonumami duwanade Seydi Saar. yo Allah hokku en hawde e janggo inchallah e on saaha jokken golle. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Khalid a jarama, yo Allah yooɓe moƴƴere. en calmitima no fewi ceerno Ifra Karfa Sow, mboɗa andi koɗogu ngu, mboɗa andi ko ngu woni, ko innirimi ko mboɗa andi ko woni, kadi mboɗa andi kadi ko innirimi ko mi heɓata ɗum, sabu hay somi yo addu addata, mboɗa andi ɗum no fewi. sabu mi heeɓi wujjitineɗen seeɗa. aɗa andi hanki a ñohini kamen seeɗa, mbiɗa subaka hande o kaccitari ndi ko cooke, ko cooke waɗa hen tew, waɗa hen nebam sirme seeɗa. ɗum noon ceerno Khalid, mi anda hade jogor ñallode de, kaccitiɗo cooke. ɗum noon ceerno Ifra, golle ma jooɗi peewi, on jarama no fewi e teddungal moon, yo Allah yo moɗon moƴƴere. an e mawnirama foof e dendagal bandiraɓe el befnaɓe kala, ha tenti kadi khalifaɓe wonɓe toon ɓe kala e bandiraɓe kala, ɓe jarama no fewi. ɗum noon ceerno Khalid, ko duwiɗa ko e mbi amina ya rabbi ya rabbal alamin. en gardi ha ɗo hen Yusuf ɗo mawɗo mabɓe o nangui wi woto mbaremo, beddoɗemo to woɗɗi tan, walla mbaɗenmo e woyndu. ko ɗon daariɗen ha janggo kadi sahaji jomiraɗo
ɗum noon musidɓe tedduɓe daande welde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno ousmane ly gorko mo dumgari diaw en calmini dumgari diawnaɓe kala e dow inde makko e dendagal almudagu ngo kala e dow inde makko e dendagal ñokkannaɓe kala e dow inde makko ko noonne kadi musidɗo men gaddunowo en tarihaji ɗe lelori ni ha ɓuuren wawde famde ko ceerno khalidou abdoullahi sy gorko mo soringo min calmini soringo naɓe kala e dow indema ha to kanel ha to fummi haara ha e nokkuji ɗi kala ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar gorko moon ndulumaji saɗi nawtama ha to wudduru tiggere tohomaji ene yaaha ɗon calminten baba abouyel nonne kadi en jejjitta baba issa sidi neɗɗo dokkuɗen fartan e gurdam mum ko nonne kadi mam ramata mali gurdam yo juut baba abdoullahi ba policier ngana ɓe kala ko jinnaɓe tohomaji naɓe nonne kadi gorgol aissata ba gorgol habi sidi e dendagal onon kala mi yejjitta moon jeeheten ko ha toon to garli rewo taw yen toon dendiraɓe men ɓiɓɓe gorgol men binta keccel mawnum baabi meɗen nonne kadi mawni men sohna farmata alhamdou korguel alhamdou mouhamadou alhamdou ceerno abdoul alhamdou imam juma wuuro ngo ceerno kawoy alhamdou e ceerno hamidou alhamdou e dendagal mabɓe kala e baaɗi men sohna mari thiam thiamen kala ha yeehi to lobbude yurmede nuwadibo taw yen toon bani men debbo sohna hawa sy thiam e dendagal bandiraɓe kala on beltanama no fewi yo Allah ɓeydan men jaam ɓeydan men nemowo ɗum noon musidɓe tedduɓe aadi men so jomiraɗo haaji ko janggo ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe